bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen kono kadi en jetti serenɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe mbiɗen ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde hande en jottimo ɗo yewtere ngam findinde jertinde kadi e yewtidde e leñol ngol nde wonno mbiɗen ko Pindi TV wonani ɗo ko leñol ngol wonani ɗo ko pulago wonani ɗo ko dendagal bandiraɗo mo gandanɗa hoorema ina yeeɓa pular welto eɗen gaddi hande yewtere meɗen e hesere pul hono rendo Pindi eɗen jaada hen e denɗi meɗen o mo gandanɗa hoorema woni Sali Dia kono kadi en calmini dendagal ha galle o ha tengtino e mawɗo galle o hono kaw meɗen Abou Samba Diop kono kadi en jetti ɓe ganduɗa jaggue kaɓirɗe ha mbawɗen yiyede hono Djiby Dieng wondude kadi e Ali Fall hade meɗen tigui artude e yewtere nde Sali Dia calmina bandiraɓe hade men tigui nadde e yewtere. Salmitama juurama Seydi Sow weltanama jetti Allah kadi subhanahu wa taala o dokkuɗo en cellal hokken coftal ha mbawɗen arde joɗanade bandiraɓe e jonde men nde kewɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha ɗo e Pindi TV taw koye jewte meɗen faakul e rendo fulɓe en jetti jinnaɓe meɗen kono en juurima papa men wasila meɗen ceerno Nourdine Sall gorko mo Daara Halayɓe e dewre makko en juurima ɗon dendagal serenɓe furankoɓe ko ɗon kadi dewrten tan calminen dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi eno mbiɗani kadi calminen ardiɓe galle ɓe sen mbi gardiɗo galle noon ko kaw meɗen Abou Samba Diop directeur général mawɗo ardi bonnani e dendagal personnel Pindi kala e dendagal kadi yeeɓiyankoɓe Pindi woni ni kam kadi bellamo mawɗo Seydi Sow dendam sehilam debbo mo jakiri o haalde rendu o heewi ñebbe o haalde alay sago mi haaltat sirlo ñebbe ɗe de mami artema mi yaafima mami artema mboɗa andi noon weeɓata par ce que yewtere nde ganduɗa ko Dieynaba Sow e Sali Dia ndindi ɗum woni concept meɗen kesso pool mo ganduɗa hande dajjitaɗo tigui e paquet woni rendo Pindi mo ganduɗa ko enen ƴettidi ɗum kadi enen jiiɗi kadi dusodirde hen kadi nde dusodirta kadi e bandiraɓe fulɓe foof Seydi Sow tigui machallah Sali Dia weltanama nde wonno ndeɗo eɓɓade en ɓooyi heɓanade ɗum en ɓooyi fewjude ɗum kono mataw ko hande Allah hoddiri ɗum fuɗɗo machallah nde wonno sahaji o ñama ñebbe tan ha rendu tedda sa wi mi yaara émission wiya ɓandu ndu saftani ɗum no holko kalɗa e ɗum ɗo Dieynaba Sow mbaɗa andi nde oɗo émission kam yata wona sosoɓeɓe jooɗunoyam par ce que so wi hami heblinima ɗum tan somi fini sa noddi kam e Sali iya kam nde daari min gomi ko dow lesso demumaki mbaɗa ɗum rapporté jajo waali ñamde ñebbe fini haccitima ñebbe holno dawirta tel wawa sosoɓeɓe toñi min guila ñande invite min galle ma min Ali Fall Djiby Dieng ñamminɗa min ñebbe guila nden ha joni ñebbe ɗe ne ndewyam mi ronkiyomi dol ñebbe ngala galle sosoɓe machallah nde wonno jaajaɓe kam sa wiiyat serdaɓe ñebbe hande ñande nane tan Djiby Dieng wi kam ñebbe joni koko manki e Sénégal fof mbimoma yahani galle Sali Dia machallah wonno ñebbe ɗe fof ko toon ɗe goni kono weltanama no fewi hande en garti ɗo fuɗɗade yewtere meɗen hesere pul hono rendo Pindi ko adi fof haade meɗen nadde e yewtere nde holko mbawɗa haalande bandiraɓe e rendo Pindi walla concept mo gadduɗen kesso pul gam yewtidde ɗo e Pindi TV eyyi rendo Pindi ko émission mo ganduɗa ko émission jaajƴo ko maayo tan hunde fof ne heeƴi hen par ce que wiyama rendo tan hunde foof en wawi jogade hen gueɗal ko émission mo ganduɗa ko yewtere hakkude yimɓe wadde ko yewtere yanje émission mo ganduɗa Dieynaba Sow e Sali Dia ne mbawi joɗade jewto e toɓɓere kono kadi émission mo ganduɗa kadi ne udditi kala jiɗɗo kadi bismede hen ene wawi arde kañumne joguiɗo toɓɓere mum haalande en caɗele muɗum foof eɗen mbawi yewtidde hen joguiɗo toɓɓere mum e caɗele mum foof kadi woni no mbiɗen ni ene wawi kadi arde kañumne jewtude mum nder hen joni noon ko hande kam woni no mbiɗen ni man ƴeew tan holɗo gudditirɗen jewten nde tawno so wiyama rendo tan ene yaaji kadi ko yewta ene heewi tawde ko yewta ne heewi
eɗen gandi hande wonko guurɗen e non fof ko guurɗen ko hankandi ko aduna virtuel ko aduna réseaux sociaux ji hande ala suuha ala mawɗo ala debbo ala gorko ala jannguɗo ala mo janngano yimɓe fof gonti gijiraɓe sabamde ɗiɗo téléphone aji kadi hande hay goto wonani sehil neɗɗo sona téléphone muɗum sehil ma gandita ko sehil ma tan sa fini subaka law gila salato haɗa ma membade hay hunde ko téléphone o guiɗoɗa membade an gami sikki hay ɓiɓɓe men joni ko kamɓe ɓuuri wonde sehil men donc ko oɗon banggue hande jiɗɗen nawirade sa fini hande a yiyan téléphone ma tan gasi gandata ɗum tan sukaɓe téléphone o gaɗoɗa lijji gandata ɗum tan ko téléphone o bona so tawi téléphone o boni tan ñande muɗum a jiiɓoto ha hangue jajaɓe belata belata ƴiƴam jajaɓe hay pina mbasa hajitade ɓuranma finde taw a wondani téléphone jajaɓe ɗum ɗon noon ko sosoɓe mbaɗani ɓuuri hen bonde donc on banggue hande jiɗɗen nawirade tigui machallah waɗi fayida wonno sen mbiɗi rendo piindi tan aɗa andi rendo kam to mbi ko rendo ngo te rendo kala ko woni hen caɗele nani hen kono bellamma kadi nani hen sen ƴetti oɗo concept tan ko gam ma en jertin hen ma en pindin hen kono woɗɓe kadi eɗen gudditani ɗumen damal wawde addude jiyanɗe mumen e jewte nde wonno kala e saaha aɗen jiiya ko gueɗe kewɗe ina mbaɗa surtout hande e réseaux sociaux nde wonno yimɓe fof gonti guiƴiraɓe mawɓe sukaɓe hankkadine renti boni serata te kadi to wonti hankkadine neɗɗo téléphone ɓaddinantoma neɗɗo ɓurɗo woɗɗude o woɗɗinanma kadi neɗɗo ɓurɗo ɓaɗade wadde ko hunde ganduɗa nde poɗɗen yewtude saabu ko enen goni e galleji ɗi ko enen goni kadi e réseau ji ɗi ɗon ɗo mbiɗa tan o ɓattinma ko ɓuuri woɗɗudem o woɗɗinma ko ɓuuri ɓattadem mawnam gonɗo Canada o Mamadou Way mi salminimo mi juurimamamo woni bamum tokaram o ummi vacances Canada o ari omo arde joom suudu makko e ɓinguel makko mawni amen gonɗo Côte d'Ivoire on arde mabɓe Aboudou minen fof min jooɗe salam aslem Grand Yoff min jooɗe salam min aslem Grand Yoff ɗo omo dari koye balcon he tawno kanko ko neɗɗo joom haqqille gudditiɗo omo ƴewtindo ko heewi o daari min o tawi min mboɗomi ƴukke téléphone am joom suudu makko nan ƴukke téléphone muɗum mawni amen goɗɗo Aboudou nan ƴukke téléphone muɗum sœur am goɗɗo ne jonno ɗon Maymouna ƴukke téléphone muɗum o daari balcon o foti min minen fof nde fonnomin o paari o ari o juuɗi ko juuti ma on 30 minutes hay goto amin haaldani e goɗɗo o yaltini photo ngo ayi mo wonda hande mo gonɗen o o ƴeew onon fof eɗen gondi ɗo e nder salle kono kon goto mon o fof nana yewde ɓurɗo woddude muɗum en oppi ɓurɗo ɓattade ɗum o surtout kadi neɗɗo kam ganduɗa ko gummiɗo to ɓuuri fof caggal leydi ari haɗo ari yiide famille mum ina ari yewtidde e famille mum kono hande hay goto ala hay goto aɗa joguittani kono joguiɗa tan ko goɗɗuɗomo hande kadra ha goɗɗo kono wona e gonɗe nder wona mo jowtuɗa hande hay goto ala temps hay goto goto fof no daara goɗɗo yo no willa goɗɗo daña no ƴettiri temps mum concentré o daña no yeɓirte gonga wallay yumma nani willa ɓiɓɓe jeehe pijoye heɓa téléphone mum sukaɓe nani keeɓe téléphone jiɗa miñiraɓe dérange hay goto goto nan jogui téléphone fof biɓe téléphone tan woni sehil mum e raɓɓikinade hande hay goto ala sehil ko wona téléphone muɗum téléphone tan woni sehil ma joom galle ma wona sehil ma ɓiye wona sehil ma yumma wona sehil ma bamma woni sehil ma ko téléphone o tan woni sehil ma ko on tan jewtitta wadde eɗen mbawi wiide keriyuɓe ɗum ɓe wodande yimɓe waɗeɓe so wiyama yimɓe waɗeɓe ko guiley tubakoɓe hay sinnoaji hay woɗɓe kamɓe gandi holko wonno yiyande mabɓe kono mboɗo sikki tan kam wonno pour famɗinde hen ko pour kam famɗinde yimɓe haaji kam ene jeeya hen pour kadi wawde serdude yimɓe wonduɓe yo ceertu ɓe ɓattodira kadi woɗɗodirɓe wadde so tawi wonko bonni wonko feeñi woni ɗum ko nde téléphone aji ngala nde ɗanniyankoɓe meɗen ɗanniyankoɓe men so jomum ɗannima pour keɓa joom suudu ma walla pour keɓa ɓiye c'est tout un probléme guila téléphone aji fisko ngala ko lettre uji gonno binda lettere jooɗo lebbi nde jomum fuɗɗo hebde sa wasa yettade mi hawrani hen mi nanat tan ene haale kono noon en kawri hen cilti seeɗa par ce que min mboɗo teskito nde min jeehi nde Fouta nden téléphone alano wona wasanade Allah ko fixe uji hay fixe o nde babam addi à 92 93 o addi fixe wuuro amen Agnam Liduɓe nden diwan o fof alano fixe hay sillanaɓe sinccunaɓe ɗum taxnom hebde connaissance uji kewɗi ko guure amen garanno wuuro amen garanno pour notade téléphone holɗoɓe nototo téléphone
min ƴettat jomum nodda woni ko États-Unis walla woni France wiya joom suudam wiyete ko Dieynaba Sow jeeya ko Silla mbo ɗiɗi ñande marde o ara ɗo notade téléphone tawde noon min goni koye Carrefour ko Agnam coɗay ɗo ene waɗi jeere mawde jeere mawde nde guure ɗe fof ene ngara e duggere he pour duggude wuro fof noon ene jogui garage muɗum so tawi joom wi ko Silla naajo min binda inde muɗum min jaaha garage Silla min totta Silla naaɓe nawano ɗum so nawini ɗum oɗon mardi potsen subaka law jomum ara ñalla galle amin jooɗade ha hedde 14 heures en joom galle mum noddu ɗum walla mawnum noddu ɗum jooɗo taw ko famille o fof gardat jiya jomum wiya joom suudam jinmi ara banam debbo joomen gara ko nayyi walla ko joyo e famille he so tawi kalde jomum téléphone ñalla haalde e muɗum ñalla haalde ma won 1 heure temps so tawi kuppi puɗɗi ƴettude sere haji men koota guila téléphone aji fixe aɗa yiya tan dariɗo ene haalde e jomum wona e membade jomum hoto kettuɗa mboɗo nanne dande ma mi yiyani mi yi debbo pullo goto mo ganduɗa ɓiyum wonno ko Gabon kanko ɓe garno ɓe gaare wuuro ngo ɓe jeeyaka e wuuro amen kono ko ɗon tan ɓe mbeeri ɓiɗɗo noon woni ko Gabon ɓiɗɗo noddima kanko yummiraɗo min gari min noddima téléphone yummiraɗo jooɗo machallah ha joni mboɗo daramo mi anda somo wuuri o ƴettuno téléphone o tan hankkandi o laawi o wi tan ko ma wiye ɓiɗɗo o wawa nande dande ɓiɗɗo taw yiyano wadde ɗum guila téléphone aji fixe gonno ɗum nden hay goto men miija e portable ene wooda ha ganduɗa ala fil ala haydara ƴetta téléphone ma tan gonɗa nder suudu ma neɗɗo nodduma noroɗa téléphone aji gaari guila sans fil guila to koreji sali jayi dokkete téléphone aji kippo ngabba dow ala ɓe beña tan ni dokka joomum foto wadde ni weña wattiri mi yi koreji sali jayi mbaɗi joni mbaɗa noon sosoɓe en jii kadi ɓe ganduɗa nden Fouta réseau welani jomum nodde téléphone guila fixe he minen nde min jogui télécentre o nde a fuɗɗoto haalde tan wadde tiit daro en mbi réseau yi mbaɗani mona fuggu téléphone o kelen gasi beele réseau on arta badda hen a réseau arta walla jaaha jooɗoɗa ha ɓooya garta kadi nattina 100 francs par ce que télécentre o wonno 200 ha keeɓa jomum photo buluji gadi wonno ko tutuji ganduɗa ko sans fil kadi sans fil jomum men batti gayrade joguiɗo hen téléphone el goto fof ko kewɗo faaro men kelide boɗe téléphone on babiraɓe heɓe jonen haalna histoire sosoɗo ngabbunoɗo dow lekki o on ko jaaja on babiraɓe kewɓe ngabbino dow lekki jani en jiilo réseau en jiilo réseau donc hebde pourtant ɗum de ha joni tan fuɗɗi ustade seeɗa kono woni guure nan nder Sénégal ɗo ɓeɗo ɗiɗo duuɓi jawtiɗo duuɓi nayyi nan ɗo jawti jomum men so jiiɗi haalde téléphone ma ngabba dow lekki kono ɗum kam wona probléme téléphone kam ko probléme réseau woni ɗon wadde ha joni ko probléme réseau ha joni ko téléphone aji kangɗi joni kam machallah réseau ɗum ɗo téléphone aji ɗi janni communication janni ɗum foof ne wonno hande so tawi a wawi nandirde neɗɗo gonɗo ladde a wawi on guittodiri kumpa ma wotto ɓerde ma deeyi surtout noon hande nden ko téléphone wonno oɗon kalde kono joni wonta ko a yiyat kam mi yima eyyi joni noon so jomum ne ñaama jiya sono yara jiya joni noon ko ganduɗa ha wino yimɓe holno neɗɗo woniri caggal ɗum gona ɗo ene haala aɗa nana aɗa haala jomum ene haala aɗa nana téléphone aji ɗin garde nde portable on tokson kon joli nde Alcatel mboɗo sik mbo teskito jeeguino ɗum ko mawnam hajja joni noon so mboɗo yaha mboɗo ñaaƴu yaha guiƴiraɓam mi ƴetta téléphone o wujjito téléphone makko yaha mi jogo téléphone guiƴiraɓam fof ndewa e men doga hande salli jogui téléphone hande en jeehi ha ko hawno en ko natti hawde en a watti haaldude e jomum aɗa daara ɗum woni no mbiɗani omo leeli dow less aɗa darama omo ñaama aɗa darama omo defa aɗa darama kala ko wawi wadde aɗa darama joni wadde holko heddi haydara heddaki yimɓe koddi wadde ɓurɗo woɗɗademo on ɓuuri ɓattademo wona ferade konngol maɗa an haali joni haala neɗɗo yimɓe batti dardirde vidéo min premier appel vidéo kam yiide wona e téléphone koye ordinateur nden ko Skype nden ko Skype tawmi e goggam goto ne haalda e kawam hankkadi mi tinani tan mbiɗa dari tan ha kawam waɗi kam ɓurtiɓe dogdu mbaɗama yaha haayi kam o fosi mama i holno kawam gonɗo France ina woni ɗum ɗo ordinateur ina yiyami tan mi tinani mi dari mi tinani ni ordinateur o koye makko haalda mi tinani hawi kam sawdata kam ko wiyatami sawdat tan min bora ɓe mbiya aɗa hadde makko
hubbirmi dogdu mbaɗa way mbiɗa wona soyel donc ndeysan ko hunde hawni natti hawde wadde hande enen mbawi wiide wonko feeni wonko feeni ko yeewede addannode hakkude neɗɗo e joom suudu mum hakkude neɗɗo e ɓiyum hakkude neɗɗo e mawnu ɓe gittini en ɗum par ce que neɗɗo saɗa nanamo aɗa yiyamo tan a natti yewnudemo sa nani neɗɗo wiya yewni neɗɗo a yiyanimo a nananimo kono ko jewɗa neɗɗo ko fof sa nanimo a yimo tan ɗo kalda hay makko ɗo hama yewnanimo kadi ko ɗum kadi ene ɓeyda jokkodiral ene ɓeyda gilli ene ɓeyda korsa hanki rewɓe ene jewano surtout rewɓe ɓe ganduɗa wara mumen ko ɗanniyankoɓe nde sa debbo jaaha joɗɗa duuɓi e kitali yiyanima nananima hande aɗa yiya gorko wona caggal ley duuɓi e kitali taw debbo mum tinani ko gonga yewende nan ɗon kono wonɗo yettaki par ce que jamma fof ko kamɓe mbaldata haaldude téléphone ha weera wadde wonko feewni seydi Sow wonko fewni kono kadi kala ko fewni wonko bonni hande kam réseaux sociaux sen mbiyeɗen kaala ɗum tan aɗa andi daawe ɗen kewi no wonno fuɗɗori tan aɗa andi ko kalɗa joni ko guila Skype en Viber imo en yaha ha wonti hankadini Facebook wonti WhatsApp joni kam ɗin fof natti haalede gonga ni ɗin ɗon joni bammaɓe bammaɓe ay on ko TikTok bammaɓe ari kam dajjiti fof o nawi fof o ƴetti kadi fof o sarkiti fof o rendini aɗa andi Facebook kam en mbina Facebook neɗɗo huma binne on wawno wonde hen wonande kam mo yiyata bindi haydara kam so woni Facebook wayde kono gumɗoni par ce que Facebook ine heewi ko woni hen par ce que jomumen ne mbaɗe pirate ne mbaɗe gueɗe kewɗe nan hen so jomum anda tan ina wawi dañde hen caɗele ɗum waɗi nden kam ko bawɗo windude walla bawɗo janggude ina wawi hutorade surtout enen fulɓe nafi hen feccere ko hayso jiyata bindi ɗum ɗo français ina mbawi windude pular mbawa hutorade kam kutoro ɗum banggue pular nde wonno jomum so windi e pular so hawre mo windata on ina wawi pular ina mbawi famodirde ɗum ko gueɗal kono hande wonti TikTok TikTok kam namdaki windude namdaki wadde vocal namdi tan ko ya jogo vidéo téléphone lerguel tan aɗa leewo mbaɗani tan aɗa weddo oɗo TikTok holko woni TikTok hande TikTok hawi yimɓeɓe eyyi Dieynaba Sow TikTok de ko réseaux sociaux kawniɗo TikTok ko kawniɗo o ɓenniti hawna kadi ko hawniri ko won heewɓe goni TikTok ganda holko woni TikTok gandake omo hawni woni ɗum ko TikTok so tawi mi arte ko kalɗa ko caggal ɗiɗo réseaux sociaux ji ɗi limtuɗa ɗi foof yimɓe hanno ɗumen soobade hen walla hanno ɗumen wawde kañumen fof naddude hen kono wanno limite tawi ka mawɗo wonɗa wawa yettade hen tawi a janggani wonɗa wawa yettade hen tawi kono TikTok ari hankkadi uddirani dame yimɓe foof woni jangguɗo o woni mo janggani o woni mawɗo o woni cukalel ngel gandirta ɗum ko hay mawɓe meɗen yummiraɓe meɗen yewnoɓe wonnoɓe e galleji mumen babiraɓe men yewaɓe wonɓe e galleji mumen hande TikTok nani yewtu ɗumen holko saabi ɗum hande temps ala tawde temps ala pindo foof woni debbo woni gorko ƴewat koko dañoy kamɓe keddi galle ɓe keddi sukaɓe ko janggoɓe kamɓe tan jeeya mawɗo goto tan wi tun e nder galle muɗum en sahaji yeeɓa télé sahaba wasa yiide programme uji ɗi way télé naatoya e nder TikTok kala kay hande mawɗo mo namdiɗa ko kewi e Sénégal salat kanko haala min nenam so juuli salatu pari o mone TikTok joni TikTok hol daari ya TikTok kereya ko 2014 kono yama nden wonano inde TikTok inde wonde wonno hen mais nden tawde wonano TikTok kadi andano ko no feewi kono yimɓe kam gandi tan mbaɗi découvrir tan TikTok tan no hannirta ni ko 2016 2016 nen nde ari nde wona yimɓe fof coobi hen par ce que hunde fof sone are alay saago andirte ko seesa kono noon sa yi hande TikTok waɗi facilité yimɓe fof ha yimɓe fof mbawi nadden ha hande yummiraɓe meɗen e fof mbawi jogade application hay sino ngala compte mo ganduɗa ne mbaɗe suivre kono kañum kam en jogui compte mo ganduɗa ne mbaɗiri suivre yimɓe ko omo weeɓi application so tawi o mone portal ma tan sa yettima jarani kan nanna kotto par ce que wayno Facebook en namdo hono ma ko kottuji ko way noon ko way noon hay sino joni tawi ɓe guitti ɗum TikTok ton sa waɗini a naati hen tan a wayno naɓe warta ma aɗa gonta ko yebde ko jeeɓata kone kala hewɓe ganda ɗum kono TikTok way kono jeeri ni ko jeere mawde
jeere nde nde ganduɗa ende heewi cuuɗi te kadi suudu fof no garɗa sa duumi mamero an duumi hen hoore ma woni ɗum ko heewɓe ene mbiya TikTok ene waɗi bonande TikTok ɓetat eyyi kono bonande TikTok nde kala nde jiiɗa ɗum ko an waɗi feere ha jiiɗa bonande nde par ce que ɓetat ko gonɗa ko so tawi an jiɗɗa ko jalnika o ɓuura wawde addandema ko jalni eɓe namdomani hay ɗum hay sinno aɗa kerio compte o eɓe namdoma holko jiɗɗa holko ɓurɗa yidde sa keri compte ha paari sa ƴeewini e kala saaha eɓe nelduma message eɓe namdoma holko ɓurɗa yidde ɗum ko wodande jangguɓe kono hayɓe janggani ɓe hayso tawi a namdaka hande so tawi mi ari mi naati TikTok mi yi vidéo Dieynaba Sow mi daari vidéo haw gasi mi daarimo haw gasi mi waɗimo aimé kala nde nattumi TikTok so tawi Dieynaba Sow waɗi publié vidéo mum mi yiyat somi naati hande e TikTok mi yi vidéo Djiby Dieng mi daarimo haw laaɓi mi waɗanimo aimé mi yiti vidéo makko goɗɗo mi daari ha laaɓi mi waɗani aimé hay somi waɗani aimé tant que mi daarimo haw gasi eɓe gandi waɗi kam intéresse so Djiby Dieng nanni tan hay sinno mi waɗani makko abonné mboɗo heewi yiide vidéo somi naari hande e nder TikTok mi yi vidéo Adamo mbaɗa andi ko ƴettojo ko haaluji bunɗi welanimi mi ɓenni mbaɗa wawi fottude vidéo ji makko de hen sahaji kono heewata wadde TikTok waɗanma orienté koto jiɗɗa to kala daaroɓe affaire diine tan kala vidéo naɗɗo a yiyat ɗum min kala vidéo Mame Baye Niass naɗɗo e nder TikTok woni yimre makko woni zikruji makko tawde ko mbaɗomo suivre komi almudo makko mi yiyat kono ay vidéo ji biyeteɗo le motif ɗi ƴattotoɓeɓe ko way noon ɓe Dieynaba billahi wallahi taala kewmi nande ko yimɓe ene kaala kono mi heewani yiide ɗi par ce que mi wattaɗi suivre wadde ene moƴƴi yimɓe ganda ɗum e banggue TikTok ko heddi ko TikTok wonɓe wuurni won wuurɓe e nder TikTok woni wonɓe wuurni wonɓe ganduɗa pinat ñande foof ene liggo e nder TikTok ene daña hen ɓe ene jeeya hen ɓe ene guddi ten compte uji mumen taw ko waɗɓe ɗum monétisé lewru ma ende foof TikTok ene yoɓa ɗumen wadde ɓen guuri koye nder TikTok wonɓe ganduɗa kañumen guurni TikTok woni wurnude TikTok ko aɗa jogui compte ma te suivi compte ma waɗaka monétisé ñande pinɗa foof aɗa nanda vidéo ji aɗa weltina yimɓe TikTok ene daña hen kono an haydara TikTok yoɓatama ɗon jinmi garen seeɗa Sally Dia saabu ɗon sen ɓeti ɗon no wiyete wonde yimɓe tubakoɓe wonde kamɓe ɓe jiiɗi tan ko leyɗele men ko yo bon ko yo nattu liggade yo hakkille mumen gummo e liggeyaji ko ɗum paami e TikTok par ce que sa ƴeewi TikTok hande so tawi wonɓe caggal leydi ɓe kala hen baɗɗo TikTok muɗum yoɓat kamɓe koye liggey eyyi kamɓe koye liggey ɓe goni jomum kala ko nanduɗa e TikTok ko TikTok na ɗum ɗoninma par ce que sa ƴeewi TikTok leyɗele kewɗe ko wayno Canada en France en foof ɓe kaɓino e TikTok ɓe kaɓino ɓe guitta ɗum e leydi mabɓe saabu ɓe mbiyata ko début o nde ari nde ɓe paamani ɗum arrange aniɓe par ce que ne liiɓa gueɗe kewɗe e liggeyaji mabɓe yeehi ha ɓooyi ɓe guddi ɗum par ce que a yiyat neɗɗo o feewa yaade bureau itta téléphone concentré o e ɗum ɗo par ce que sa fuɗɗima ɗum sa fuɗɗima yebde ɗum tan ina yaawi ko waɗanma déconcentré ɗum ɗo e pewta e muɗum yeehi ha ɓooyi kamɓe mbayno famɓe ɗum ni ɓe kaaɓi e TikTok ɓe mbi pour ɗum ɗo ninaɓe ɗum waɗi watti ɓe jeehi ha ɓooyi ɓe batti salade ɗum e bureau ji ɓe mbiya kala garɗo ɗon ala droit nadde e TikTok ina yeeɓa kamɓe eɓe jooɓe kamɓe koɓe jiiɗi foof ɓe mbaɗa hen ko liggey mabɓe ko kalis mabɓe kono enen ko wiyete Afrique ala hen jooɓeteɗo kono ko enen ɓuuri jeyde TikTok o enen ɓuuri wullude hen enen ɓuuri tampude hen ɓeeno gaybodira ɓeeno cofti neɗɗo wooda ko boni ko yalti mum tan haaɓe jalta ɓe mbaɗa hen won hen noon kañumen ko waɗɓe compte uji mumen mbaɗi feere ha mbaɗi ɗum monétisé jaltina gadda woni ɗum ɗoji yimɓe gona e jangtare hen taw kañumen kala ko ɗum ɓuuri ɗum ɗo wullede walla vidéo ji mumen ko ɓuuri commentede kañumen kalis mumen ɓeydo e an goɗɗo mo ganduɗa compte ma waɗaka monétisé gona ɗon e ƴettodire en walla guitta ɗum ɗo gona e ɓeydude sarde information taw an hay zéro ala joni noon holno ɗum ɓete hande ɗum ɓeydaki sarde en ɓeydaki jibde en par ce que en jii
en kalata leƴƴi goɗɗi ɗi kono leƴƴi fulɓe ɗi kalata TikTok hande no mbaɗen hen ni gonga culture men waɗe hen valorisé de kono culture men o ko bonnate hen ko kadi ɓuuri heew gon aɗan jeeni boyam ay neɗɗo kala ko jaggi o jaggi ɗum yidde o fiyani ha feewa feewa hen c'est vrai ko ɗo e Afrique kontuji men mbaɗaka monétisé kono aɗa wawi wurde hen hay sinno TikTok yoɓanima wonno mbimi ni mbaɗa feere aɗa nanna vidéo ji ma no Dieynaba Sow hande nanna vidéo ji mum ko pullo ko debbo pullo waɗata valoriser ko pulago fulɓe foof ene jiiya hen koye men argay sa wi TikTok no waɗata taw ala toon payen ñama hen a haalata mi anda min mbatta ñamde toon payen ma ɗon woni ñama hen hande a waɗi feere ha heewi abonné ji Djiby Dieng nani hollami wonde TikTok muɗum koko heewi kalis yo wat feere hokka en hen kadi enen ɓe mbaɗat feere kamɓe koye mawno koɓe technicien uji kamɓe ne haalen fof bo sikki ko wat monétisé TikTok ñu batti ñamde goppi en enen ñamani joni noon holno Dieynaba Sow waɗirta ha watta hebde hen ko hankkandi neɗɗo so tawi a waɗama suivre tan a heewi abonné ji holko addi ɗi e mbi neɗɗo saɗa yeeyamo jeeyatama koko yiiɗi ko ɗum sodata hande kala jeeɓowo Dieynaba yeɓata Dieynaba koye pulago mum yeɓata Dieynaba koye timmal mum ngal yeɓata Dieynaba koye neɗɗagal mum ngal ko hen ɓe jinma ko hen ɓe ndewre ma a waɗi feere ha heewi abonné ji hande kala ko gadduɗa ko aɗa yeeya e nder TikTok he jarat au début ne gartani mbaɗa tan ko vidéo ji ma pour weltinde ala toon payen ma ɓe nan suivre tan ko yidde surtout worɓe ɓe ala jeeygu worɓe jajaɓe so ari toon tan worɓe jajaɓe sa addi jeeygu ma hay goto ɓe daratama ni kono sa addi vidéo aɗa lego aɗa daara tan mbiya commentaire uji hay ɗum jajaɓe guitten maɗon ni hay ɗum wonko hokki aɗan ko tagi hay ɗum wonko hokki ayi papa am wasilam Cheikh Nouruddine Sall o wi ham salmata mbimi nam o wi kam média mbimi eyyi o wi hay goto salaire média wurnani ɗum mbimi ko tagi o wi mbimi hay goto salaire média wurnani ɗum o wi kono wonko hokkatma ko wonano média ko a wawa dañde ɗum mbimi holɗum o wi média hokkatama salaire mo gurdata galle ma kono hokkuma teddungal woni ɗum mbimi eyyi o wi hande nda wonani e média nde hewɓe gandano hoɗe salija so neɗɗo andama a wawa arde nder renɗo o teddinma hande aɗa wawi arde nder renɗo tawa yimɓe ne jooɗi tan renɗo ngo koko heewi yimɓe ko foof yimɓe no mbayi tedduni fof tan ka neɗɗo média ma yi gummiɗo e chaise muɗum wima ar joɗɗo sababu nde heftindema e golle média ɗe hande ndema kewɗo guddinoɗi ɗi ganduɗa bureau ji a suusani darade ɗon mbiya aɗa fugga hande sa fuggi a udditi sababu nde ka neɗɗo média hande aɗa yiya neɗɗo jiiɗoma tan en jogui nafoore taw an a anda ɗum itta nafoore mum hokkuma sababu nde andudema e média wadde TikTok on ko toon banggue kalen woni nafoore nde hande won jiyowo mo e TikTok o yinma a yiɗirma Allah ɓen de mbaɗanni ko worɓe jajaɓe soso ɓuuri hen hewde ni worɓe jajaɓe yima a yiɗirma Allah mbaɗa andi Djiby Dieng nan waɗa meɗen signalé ko hedde hojomaji ko natti hewde kono ko ɗo tan tonggaten nde tawa yewtere nde wonno mbiɗen ni konde junde kadi semaine prochaine kadi garen jokken ɗum ko ha joni koye banggue TikTok o ɓe jiima ɓe beelama hen ɓe guitta nafoore mawde mbaɗanma taw won hen ni wona sosoɓe ko jajaɓe tigui mbaɗiranma hanko yidde e waddema encouragé ɗon nde sa haali ɗon mi salminat banam gorko goto cooso kadi aɗa andi jajaɓe kam kewani wadde nden moƴƴen o wiyete ko Amadou Sow woni to Belgique machallah jiɗɗo mi nafowomi kala e saaha te ala ko nafirtami ni so wona ko gonmi e média gonmi dillowo e télé walla ko gonmi min gandanɗa hoore ma mbiɗa waɗa valorisé pulago ko ɗum tan o yiɗimi hen o teddinimi hen à chaque fois omo waɗanami gesteji sa haala Allah réseau sociaux kam on banggue kam mi ene nafa no ene nafa ay min mi wona neɗɗo jiɗɗo live par ce que kala mbaɗomi suivre ne anndi comme mbaɗo noon vidéo ji mbaɗnanno chaque 2 jours 3 jours mais live c'est rare mi waɗa ɗum te kala nde ñande mbaɗmi live yimɓe jiita kone gara kono ñande mbaɗmi live foof Dieynaba mami yiitu neɗɗo jiltono ɗum ko ɓooyi ɗon ko yiitudemi ara naate live waɗa feere hami yiitu ɗum te ko live o tagui ɗum
kala no mbanmi live mami yi neɗɗo mo ganduɗa waɗan message less woodi ko neldimi taw mi namda ɗum taw mi anda ɗum wi min mi jiɗɗimama hanko Allah wadde wonko nafata kadi ɗo kalɗa haala nafoɓe e média ji ɓe min no mboɗo jogui hen goto malgré noon o yetta ko sow somi welano ko wela ko ɓe jetta sow ko Allah laɓɓiri ko Allah laɓɓiri jajaɓe kadi kadi o yetta kadi ko sow aɗa andi jajaɓe gonire e TikTok he tan ko wiide o rewɓe urul ayni min noon ɓen hay so wona TikTok ay ko Allah kam kam koye média wona yi kam ko Allah laɓɓiri kadi ko Allah kaldumi kadi mi wawa kanko amba cosowo mbiɗa gasi mi wawa aɗa andi neɗɗo ubbata nema kadi kala jeeɓo émission ngajam guila debbo africaine andi mboɗo heewi haalde haala mabɓe woni worɓe ɓe Myriel Sayboɓe gonga min kay mbiɗa andi Mamoudou Moussa Sow e Amadou Moussa Sow o tampinore ma te mi haalanma Mamoudou ha joni guite amin baddani nayyi gonga duuɓi hande kala julde korko mi heɓat sukaram korka sukar korko noon timmuɗo wona sukar korko sosoɓe malgré ko soso o jajahude ñebbe dokka toon kala julde taske mi heɓat jawdam kanko Mamoudou Moussa Sow o rewni e junggo miñiraɗo Amadou Moussa Sow neldani e tawi ƴeew ay so tawi faani julde faanima taske walla korka tan so tawi tan mi heeɓi message tan mi yi tan hankkadi ko haalis tan ha woni leydi orange money ƴeew mi feccata sikki mbiyam ko o message ko min jeeyi ɗum ko Amadou Moussa Sow ko Mamoudou Moussa Sow wonɓe Myriel Sayboɓe wadde kamɓe en calminamaɓe en juurimamaɓe yama so wonani ɗiɗo média jen keɓata ɗum yallo junno ko mabɓe ko junnana kala waɗoɓe hono noon ɗum noon jeeni boye mbaɗani hankkadi en keeɓi sakkitede yewtere gasi ha laaɓi joni ko kalɗa ko merinaɓeɓe machallah Myriel Sayboɓe eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe nde wonno kala e mabɓe baɗanɗoma walla baɗanɗo mi waɗani ko rendu ngo fof enen foof dilleten koye leñol ngol kadi machallah ubbata nema saabu kala yewtere meɗen mbaɗa nana aɗa haalaɓe hen no fewi kono kadi hojomaji meɗen gasi ha laaɓi ko yewtere seeɗa tan wonno welde kono ma en gartu ɗo ma en battu laaɓani saabu ko foti yewtere koni ene heewi ene heewi kadi oɗo émission eɗen mbiya bandiraɓeɓe kala joguiɗo yoɓe pat ɗum kala joguiɗo miijo mum yo addu kadi inchallah min mbaɗa affiché numéro men commercial mo ganduɗa kala jiɗɗo invité de e émission o wawa noddude oɗon numéro o beela wawa arde inchallah o wawa jeeyede e émission o wadde numéro o ko 77 980 33 39 ko ɗum woni numéro commercial pini kala jiɗɗo yewtere hen wawi arde kadi ma waɗe défilé kadi e nder émission he wadde jeeni boyam en beltima eɗen mbiya bandiraɓe hen en dokkiɓe rendez vous kadi ha semaine prochaine inchallah so Allah jaaɓi kala samedi inchallah émission o ma nat 20h00 inchallah ɗum noon bandiraɓe en dokkodiri aadi tan en mbi aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde aadi meɗen e moɗon ko samedi so gueɗe ñaawi on beltanama